sam puneji didi lali ngarte modo wara jabe modede pina janane wara jabe modede dem de janane dem ngal so janga ka jangta ka jangat ndaw gongol pular wi dijedu pular wi reedu muso hanane warde duddu haari warde duddu kumbo ko musa ma reedu ruti jibini hen ndaw gongol ko pular wi hewde diplomate hewde kayreje hewde visa de ko maade tarode galle bamburu ko pular wi wara ngaccen jiddo bonde bona ballen jiddo wonde wona be biwol sababu bi jiddo bondo so dacca mo boni mo bona bonno jiddo wonde ko jiddo wonde so walla mo woni mo wona jiddo bondo ndaw ko pular wi wiide susa dofte buri ara ha boy se do ruto ko pular wi so jambajo wadina ko frande rimde jappeje ndaw gongol ko pular wi mbomri do kiri frande salade gorko jom telende ko pular wi so yimbe biyama ho ndoge be biyama ho ngarte ko hen BSB kambe ketere ciagal ko pular wi ko fabru ufore holtere puccu ko tawton ko yabba so yabba ran fuf jitto ko pular wi gertogal so yidi moise ala gabbule ko pular wi ada way mi wawa tara ko walde dawadi so walde tan andere bawdo ko bawdo ko bari gal yara yarno bondu ben do mbira babba ko wer ko ngal ko nana nyaadi heedi rewata